chotu mami jagudo daldo dan teuni tidai kodofo galo mufia maudo gonyido sukotonyo ode ngure pele jikoji kai konyende fo waire don taute don sabudo ko kalekal misala ni jogada compte TikTok on wadde hen publier photo je kam wala vidéo ji mi jabata don e kadi bonnata non haydara e dawgal ma wona tukkare tan e TikTok ha fodde ma goppa dum kam mi yida dum mambiram toppir mamade no arandi fuddare ne no wawi wonde kono yar ha boy tan sa jukima e TikTok hay ataya watta haramma an sa ari bismillah assalamu alaykum président ci may su ari no oh atti halaka ala jara ala to kalidu jallo wala don tampe hande suba ko mi dawata me yidade gonke ala to jari to jaro way asuga se Allah jarama bayni mi tawi on do amodi no futanko kaldu ko ɗum waɗi sami faranno yewten seeɗa yewten noon yewtere nde ko woni yewtere hakkunde juulɗo e juulɗo men ɗo so seetini a walla en min hande komi dawno golle jippugol an naatugol an koko dama galle mi fotti e dalandamo an o inni ko anneli mo ba bitiki min yewti ha min lanɗoma ha min haali haala ceerno Mody min nimo honto ceerno Mody woni ceerno Mody yalti galle ɗen min nimo o ceerno Mody watta ɗum wayni lan o yalti o wi o yeehi lawol ma min nimo kala ko o wawi yaade miɗo andi o woɗɗade ɓayde ceerno Mody suusa yahde Fuuta komi nani kon e komi andi kon kanko o suusa yahde Fuuta joni noon mi inni min de siko min ɓayde o yalti mi yahantamo dalanda ndeysa wiilan baaben yande fi Allah a yahantamo mi nanimo ga terrain min nimo min si mi andunoyimo yaha mi dasanaymo barme neɗɗo noon seytinayi haala ko nimsitata naatugol an ɗo mi yeehi mi yetti ñamete an miɗo ñaama longere komi ittuno kon ha joni naatale e hunduko an mi wawana komi juulɗo no wayi wo en wondi balde seeɗa minge makko woni suudu goto hande miɗo andi min tummi wawata wade suudu ɗo kanko o tawa mi yalti kisan mi tawi mo ga hakkunde terrain imo waali toon ga yimomi tun a sikka imo nandi tun e kolosar o SDF imo waali kanko tun goto sukaɓe ɓen no juuɗe ɗo ballon siɓe fettimo ballon o jonnitaɓe mi haaldi e makko noon mi yewti e makko mi jeeji mo ala ko mi wiyani o wino noon o arata goy mi jeeji mo mi waddi e makko ha min arde joni noon waɗanen enen fof e Allah min ceerno Mody si tawno min miɗo jokkimo jikku makko min yadata ceerno Mody ala ko hedda o mi haalay goy ala ko heddani lan ɗo hay ñanne o wi min komi ñanne kono fof e mum ken julɓe neɗɗo noon tooñay kono yaafuya no woodi ñaagi kema kaalidu kala ko nanguɗa accen enen fof jaariyatu nanga baaben ma o jooɗo ɗo wonen min ko ɗum koɗa ha ɗon de Diallo min kam mi hertota gardume ma way min mi ronkani to gonmi ayta tawɗa kam to mbaɗa wawi toon wonde tetan woni toon kam gonɗow toon e Allah anani kala to jaltuɗa ɗo Allah nen toon anani discours am o min force ma ko adi fof Allah jarama ɗum mbaɗɗani ko ni responsable waɗata ana holliri ka kilifa ko wona ɗum ko o mi wiyanimo mi waɗanimo hay nde o wayno to o mi omo yalta galle idimomi wiɗo ko holko mettuma e galle he te kala komin mbaddi walla kala ko kewe galle he konngol am meeɗa ummade mbimomi pasnani yaltu galle o yaha hay nde kalanmi ɗo pas Guinée no foti pas Fouta no foti koye haala haade mi meeɗa wadde acte taya hayti so tawi won tampuɗo e galle he
so tawi won ponnoɗo yaltude walla so tawi won dañde ko muusi ɗum ko min wonata te gila nden ha joni mboɗo jooɗi mboɗo muñi ɗum ala ko kewane e galle he hay guyka kewe galle he gujjama de fof no wanoɗo kewɗe kono mboɗo muñi ɗum mboɗo deeƴi mboɗo reeni ɗum gueɗel keddingel ngel kanko ba Mody kanko mi nangiranimo isiraɗo nangirmomi ko jinnaɗam jibindomi no ƴeewirami babam jibindomi ko noon ƴeewiranmomi to pawmomi ɗo mi fawani toon hay goto hay kanko mande ɗum mboɗo yiɗimo mboɗo horsinimo te ko woni e galle o Allah tan andi belanmo do fote yam hay min a jaari saha min gondete suude he mi wiyamo mu wuuri inchallah so Allah woppi mon ɗo comme junno ɗum waɗi surprise sakkono ko haala addata haala mi wiyamo mu wuuri mboɗo yiɗi ƴettude bamma mi nawmo makka o hajjoya enen ndiɗo ka kanko to fof no wawi wonde so Allah rokki kono kanko ñinmo tengtinde tan koto pawmomi ɗo mi fawani toon hay goto man moom comme kanko woni jinnaɗam te ko heewi emin disno hen tawa jaari tinani a tinani wadde so ummitima omo ummiro kam ga omo wiya ko jaltowo galle o so yeehi ha gujjo ni naata e galle he fof ko sababune makko te mi haalani e guddum affaire social e fof mi meeɗa haalde wadde min mi nangananimo haydara galle o konngol am hanki woni konngol am hannde galle Allah galle ma ko jiɗɗani waɗe ko gañɗani woppe sa jooɗimo ɗo aɗa foti ɗo jooɗade sa jooɗa heɗo aɗa foti ɗo jooɗade bisimilla ma ba Ibrahima biye makko Mamar hen min kala ko dañmi wonde galle o ɓurani kam wona ay neɗɗo sakantuma mawɗo won gueɗe fuɗɗoto wadde ƴewtinde ɗe haqqille o walla ƴeewon ndax o bonnaka min kam bonnaɗo kam beddaɗo ko min manda ko kam nangaɗo e liggey gonga ɗum kadi no wawi nda o cukalel mo kaldumi naati ɗo sababude 40 000 uña jeetati so waranoma ɗo ko mbiyan jarani Seydou Belgique min gila mbaɗa noddam mi yejjitino an wanno men ɗum présenté aɗan ɗum koye bonnaɗo waɗat noon mi waɗi reconnaître erreur ujam ayi mi jawi min tooñi kala ko wiyaɗo ko min waɗi way ɗum jarani kam galle fo waɗa kam boycotté goto woni mbo waɗani kam ɗo boycotté woni dalanda wallahi kanko wi baba yahammo mi joddima e ɓiyam wi kanko so yiɗino change so andino to kayitaji change te o change no mi natta mo jibin ɗum no weɗe ɓer aɗani ko no waɗi a ñamimo ɗo dépense galle kaliɗum anga galle kaliɗum uyo galle kaliɗum anga galle kaliɗum madame Kalidou première dame deuxième nen mbaɗen ne eyyi so mero ari noon mbaɗen mo daari mero arani en jangani a jula wonti sénégalais de ayi machallah sénégalais machallah masallah israɓe mi weltima e moon ko ni mbaɗɗon jaari ni mbaɗɗa ayanke no waɗa premier dame machallah sañse mon yooɗi machallah on mbaɗi sañse de il faut mbokkay sinab heede aboubacar kay ciko on tan yiɗi jam mbaɗe ni mbaɗen sinab en 3 woni premier dame amen deuxième dame e yimmum Kalidou eyyi mère akamar wata haydara kalma mbaɗɗa mi weela jamata mère yiɗa jam ani rawata ni no ko ɗo min kalma mo baye faalo o baye fall ni waɗa ok machallah ñamtugal mon yooɗi de weltima e mon no feewi vraiment mboɗo yinno noon jewten hay soko seeɗa guila men yaade allah ko 1 minute ɓooyani jaari galanda mboɗo welte mon no feewi par ce que no situation galle men o changir ni mboɗo welti hen hay yeeso allah galle men wonti normal en woni en jour ko fijirde e jalle ɗe hen gonɗo ñagotomi allah noon yo allah nawru ɗum yeeso an woni premier dame o woni deuxiéme dame min woni yimmum Kalidou laabiya ben belnen ha weela dutoɗen cosaan men wona eɗen mbawi en kiirata noon saabu sen gartini ko joɗɗen kadi jewten mbaɗen attaye men mbaɗen nuit blanche wona ɓayri jaam ko arke galle he belnen ha weela joni waɗi hen hankkadi nde jehen hiiri aɗa joni affaire on yawi hiirde en garten mais gogo comme c'est kam sabu min ɗum ɗo enen mankirno kam no feewi sabu enen ko jam tan ngannduɗen kadi neɗɗo ko jam rek heeƴata mo ayi
probléme wonno ɗo en hay goto anda galle no way gallo ala sa cikka ko bamuli keggaaji taw yimɓe ne nder heen billahi haalide kadi darandam taw tan ko gon wili allah mi wawi yobdemo sabu no mbawnomi ni so woni no comme jikko jiguimo nono jigui an wawno tawdude billahi haalide mais tellement waɗi dal on waɗi posé o kala ko mbawmi wiide mi haɗimo ɗon nadde waño o yi lawol mo fof wiyani hey daara so woni hol goɗannoɗo kono gallo minen ɗiɓe fof min jaltat ɗum Billahi. taw hay goto anda ɗum ɓurde jam umiri ɗi o ɗo kam hankkandi ko non stress gallo wuura no stress zéro problème ɗo koye ma tan ko caggal allah min caggal ma ah ɗum de ɓuri jeeyi so daña jeen garta ok ɗinen ngal widdema ngal Galle Kalidu Anga Galle Kalidu Uya Galle Kalidu Anga Galle Kalidu Leli lele le Oui. Kolo. Jallo. Oui. sikkuli ni ko dalanda auditi nala to Anga manda hiri ladde koy. ɓiiri kam i wala honto yimɓe galle mo Kambe fo min jehi yangi. ah Yangi ceerno Serif Mouhtar. eyi Ko hande kambe fo ton be nyalloy. ah d'accord anga yaari Min hedde gal min wihino e kumal ngal mais jammo aran ko gede rewbe dal. ah gueɗe Mi rewe woppirno. si haalni noon mi jippoto law mi jippoto law Am parlade jippade law. Jaro hol ko liggotoɗa min mi yettan aɗa ɓurni tenima aɗa dawa te aɗa hiira jippade e tenima mo ɓornotoɗa e gawuji ma holko liggotoɗa ko sance mi woni sa yi ɗum ɗo kan anda ko sance mi gollata lanka mairie ɗo ko toon miji gollata maison de la femme o ko toon ɗum min gollata ni sance ah sance de sance hollum maçon maçon oh na maçon ko mane habar kam min kam ko min woni chef mana habar o ala jallo a haalata ko mane habar yagal dey te joni noon min gayni leyon ko dow on joni min gollata ah ala wassese an no foti joɓeteɗa toon par ñalawma e sance he ah sance yiɗo andi ko journaliére de 8 heures à 16 heures eyi ah sa golli joni simin dawi en jawnayi leydi en jawna kaaje leydi kan ɓayri ɗuma ala ko dow ko siwoji eyi chaque matin 300 so eyi ñaare 600 so béton ala min wona ɗum foof hawi mbimami ko ɗum ɗo foof sa dawi 8 heures ha 16 heures maçon prix ma salaire ma no foti joɓeteɗa na maçon mine bara yagal eyyi wadde ka mine bat joni no foti joɓeteɗa journée mine bat maçon on mi sikki ko 6000 kono minen on kan ko minen jonnata 2400 ilaha illallah ayda 2400 eko kalɗa ɗo ko foof guila 8 heures ha 16 heures simon e béton ko ɗum yarata koy mais aran ɗum ko foti waɗede dénoncé dénonciation e o komin gollata no jari dénonciation komin gollata ka ko an gollata en kaduga wonde ka yoɓaka hakke ma 2400 2400 wona kalis diallo ko 30000 francs guiné e joni noon 2000 on si mi neldi mi heɓe 25000 francs guiné mi nelɗa ɗum ɗon 400 on mi moydi on mi yara mboydi 100 francs mi pasa 200 mi mara 100 francs ko ɗum joni aɗan ko ñagotoma diallo ka mawɗo non wonko ganduɗa ɓandu ma hattanani te maçon walla mine bat ɓooyi juuti koko yoftoto e ɓandu ma ɗum aɗa andi ɗum aɗa no mbatten à partir de aujourd'hui gawuji ɗi e teniji ɗi woppu ha laaɓa mofta garita liggey o mi arrêté ma an ɓurinalam mi arrêté liggey o an wona ko ɗo jogguɗa nannguɗa poche ma accuɗa barme on wona ko ɗo mi fuɗɗi barme huɓɓaɗe ɗo balɗe ko ɗum mi fuɗɗi golle bandu andi fuɗɗike ɗumannade fi golle ɗen accumi golla e sam wat sese ñinmi ko foftindema ɓe joɓanoma ñalawma ko 2400 min mami totta ñalawma 5000 taw ka jooɗiɗo a dawani aɗa komi mbiyata toog muydo a jooɗoto gila subaka ha kikide kilim no wuttuma aɗa ñama aɗa yara kala no jippimi mi ƴetta 5000 mi tottuma ujunere accumi dawa ɗum wona gonga wona gonga annene diallo mi meeɗima haalande komi waɗani hakkude men onde tuma ɗum ɗon fuɗɗoto hande sa yiiɗi min wiyam tan waɗanmo confirme a woppi maçon o wallam ɗum confirmé tan mi jooɗo jooɗoɗa mi heɓata julde 5000 60000 francs guiné min wima noon an hattanani maçon kam mawɗo
joni dan woto daw jooɗo e galle he joni dan ni garanti no woni a jonna tan 3 jours mais fuɗɗo 2 jours 10 pas plus 10 000 000 e 140 e addu fuɗɗode ah Diallo a dawata maçon de wona jonne lan min jonde joni mi dawata tini on noon mi jeeya ko remboursement moƴƴi janngo noon mi yahay mi gollaali paɗa janggo iɓe jogani tan 3 jours 3 jours no foti 6000 7100 francs mami yoɓ ɗum ya foftoy hay ɗum ɗon kadi heɓay mami yoɓ ɗum ya foftoy a wayda jogani tan 17100 ala probléme 17000 mi acci golle o mi acci golle wallahi acci golle kono no wayi waade ni fof kan sewori bamum kaari Galle Kalidou Galle Kalidou Galle Kalidou gila gartimi komi tampuɗo gila ngumiɗa kewode billahi gila o hew komi hoore musore ceerno noon wuuli machallah par ce que hewo kadi ne heewi yimɓe trop armi haalama acca wutankoɓe fof ngari ala ay ceerno sérif ko joom yimɓe wadde wayi noon ko neɗɗo joom yimɓe ɓe ɗum tawi so noddi hay ziyar makko ni wayat ay ziyar makko ala sa yahan lawa jottako yimɓe fof ñiiɗimo korsinimo ayi ceerno sérif kay neɗɗo moƴƴo min de mboɗo yinno ni yiidemo kono mi heɓani yiidemo par ce que mi jinnoɗo wadde mo remercier par ce que nde galle o jiiɓi ɗo nde kanko wonni kam hen duwaw olon ceerno sérif eyi machallah ay acca ay to joɗɗa ɗo ko ni wawi wade wayi sa yi galle watte jaam acca kala ko jungo waɗi jungo no wawi ɗum ittude ɗo jooɗimi mbimi min ko heeɓi kam ko wona mere min mbaɗa andi min wona mere acca aɗa yaha aɗa waɗa ko ganduɗa ko bolle puyɗe aɗa nuula sukaɓe yooɓe ñaaboye gujjoya aɗa nodda sehil esirama aɗa kalmiso ɗo jooɗimi mbimi ƴeew mbaɗen ɗum on tinan ɗum suudu jaari mi kelmiɗo Aissata Sy ala kay te Allah no andi Aissata Sy helani gila jaari wi kam yi Aissata Sy e réseaux sociaux mbimam wona Aissata Sy ko Mayram Sy ay gila nde gandu min ko heeɓi kam ko wona mere way saaha neɗɗo waɗa ko ganduɗa hoore ma wona kañum tawde koko bonna kono kam min kam mboɗo yetta Allah mboɗo yetta waɗo ceernajo saabu kala ko waɗanno kam mi yi gallam wonti normal natti wadde duho natti wadde haala minen fof hankandi ko min gonti neɗɗo goto machallah ay acca mi ñumanama ɗo hunde ay gila min goni Fouta won goto pullo mo kamnomi ha kaɓɗa e pullo ande wattata e luuma duggere o wi kam yama laaɓa cikkum ko haala bolle poyiɗ ayi mi ƴettuno namdi makko jeyɗa o wi kanko jeeyi mbima o jeeya ha gendarmerie ari ɓe ƴetti gendarmerie ƴetti gongo totti kam dakkoye junggam ɓe tawi namdi ɗi pullo wi kam noon a yeeyi ndamdam way ma laaɓa ɗen noon balɗe gummimi Fouta garmi ɗo gila nde gandu min ko heeɓi kam ko wona mere Allah waɗi hen suturo Allah jarama jarama Allah waɗi hen suturo aɗa andi an ko mbaɗɗa ko ɗum ɗo kamɓe ponno ɗum wadde ay ko kalɗa ɗo ko jaari tini o tini holɗum o tini haalde ceerno Sérif mi anda kono min kam mi waɗi devoir mawɗo tan wonni mi halnoyen mbo mi wiyan mbo ko mbino monmi ko duwaw itti ɗum wannima jaari modi ceerno modi de sikka yimɓe ko hagaɓe an yawat ko mbatta ko ha para aɗa daroɗo aɗa wiya iwi jeeri fati nabbaji nde joƴere nde son neɗɗo wine ɓuuri yimɓe fof ƴajje andu ko on ɓuuri haguede foftinam sa sikki ko mbaɗɗa ko mi anda funti hoore ma Galle Kalidou Galle Kalidou Galle Kalidou Galle Kalidou leli Kalidou ɗum de ko Allah tum wawi ɗum mi hani won Allah ala ko Allah wawani wonni ko so faala o waɗa so faala ko o acca eyyi kono ala ko o wawani ɓeno haadema sumde noon min mo wino lan
ñande go waday kal adu mi hoto kal mi jetta adu gaji ko mi andi no ma haal ko min teerum de ando on wala ka sehilam jungo ñama ko ka esam ko ka sa wadi ni ha jungo ma ngo heli ko jungo cerno mo do dugul farakti jallo gasi nati kamel gasi aya di jettata ok merde joni fan mi waɗa nano 10 000 mi ƴeewa sa ƴettu mi waɗira nano 10 000 mi ƴeewa suma ƴettu nano 10 000 mi fonta to ko ni mi jettita de yanata simi miñi ke ɗum ɗo to mi miñoto simi helno to ɗo ala hokku ɗum noon avec kelgol noon hokku ɗum noon wona noon yewtere ma juutata Diallo ko ɗum mi wi min ni eyi vraiment a yii ɗum no weli min kala winoɗo lan en jooɗoto ni enen tato yewten fijjen jalen tawa haala ala fus ala kaali ɗum mi sikkano ɗum jam ɓuuri e galle wallahi jam tan Diallo mate anda hay guerre mondial a nana guerre mondial de gasiri koye yewtere table sur le table oɗo no wiyete président Allemagne o Hitler e Macron dégoulage ko dégoulage ka déggol de général de Gaulle eyo kamɓe jooɗi Hitler wimoyi yarlomi yaafoɓe oy to déggol o mi yarlima mi yaafima ko ɗon o wino mbaɗa waɗa hay pulaar ɓe kaali ɗum kam eyyi ko porto ɓe haali ɗum o inni si ce n'était pas le noir noir comme le charbon brave comme le lion je bombarderai la France à 24 heures tum oyo jaabi way Diallo way oyo nooti ndeysaan innomo l'exécutif qualificatif noma qualifie pas ɗey l'exécutif qualifié positif noma positif pas ɗey et l'exécutif démonstratif noma démontre pas Diallo noon o innimo la balle qui me tirera l'homme qui le prépare là la mairie de sa mairie n'est pas encore née nene makko jibinaka taw Diallo noon ka historien ko ɗum ka historien min mama yahono gueero min ne gilare mairie cikka noon ko mairie pewnoji kayitaji mairie nene ayi Diallo kala ko wona jam ko jam ɓuuri ko jam ɓuuri ɗum allahu akbar kala ni no munirɗen e galle ala ko ɓuuri ɗum welde te neɗɗo hade ma andude ko sehil ma il faut mbaddon ha beldu toon cehilagal ngal welata te jaafoɗa sa wona manam respect mboɗa haala ɗum hay joom suudu ma mo desɗa o ñande kaɓɗon son belditi ɗin jammaji ɓurata welde haala noon ɗo anecdote goto yumum jaari ley lokkuman momi de min jooɗima ko juuɗi min dañdani anan ceerno muɗum yew ko yewtere accu ɗo tu ko yewtere wawi yontere min mbaɗɗinde ha min belditi ha wawa wuuro mbaɗi réunion min belditi neno ƴetti reedu jewtan ɗum ɗon ko ɗum no weli de weldude ko ɗum waɗi dey kon ñande o welduno ange jaari jemma eyyi ko ɗum waɗi noon ceerno Mody an noon mo maru jikko ma o waɗa feere ha wata bonno ɗum ɗo ala min ko liggey jaggunoko liggey o fosi min ko liggey jaggunoko liggey o boni ala joni machallah ala liggey o boni liggey on fusi min armi haalama liggey o jagguno kam ha mbaɗa ama defde attaya ga ko ɓara nden wargue sugar wonannoɗo e wañe way on jiita mbattalno a attaya yaali ñande komin defayno ɗo ataya gila mi gayndi ataya men haabi min e makko ko liggey alhamdulillah waɗi joni noon kaali ɗo ala haali haala ka fof ɗum ɗo fof weeli ɗumanni kono noon ko waddunodene ko min e ma contrat o contrat to ɓumu ɗo ko ɗum kay mboɗo mi hen mi iwani hen a heɓani avance iyo mi heeɓi min kewi 1 e 4 0 1 e 4 0 wonko cuutta kam e galle o ko ɗum noon waɗi bayri a waɗanilan ɗum mi yettima mi yetti Allah alhamdulillah noon min bokkali game giwi kono hande miɗo wawi wiide ko musidɗo am si o yaltuno ɗo o haaɓi toon somi yalti mi tawama mi wartoto joni mi yaltata galle bon miɗo andi noon ɓoy
Gaw pingi ko wo mi yara don comprimé. Go. Joni ken goto mi faala no non. Anko Allah wadi ma ko wanda ko. Juldo Allah. Neddo moƴƴo. Neddo wawando bandirawo mum. Mi faala no non ko waɗandaɗan ko. Waɗanamo ɗum. Minen ɗiɗo min waɗan toko mo ɗo ko mi non. Min kam ɓari min kam mi fuɗɗike kam. Inchallah. Waɗanila. Toko mo ɗo. Ñande wo ñande simi dawi bimbi wo o jonnay lan 5000. 5000 francs. Tawla jooɗi. Ah Diallo sa waɗi ni noon ma rendinami sehilam. Min ɗum mi tinano A ɗum. faami. Na ɗum. Min noon gonga mboɗo wannamo ñande fof 5000 wona ujunere sabu maçon mo liggotono min e bar ɗum no muusite 2400 wona jobdi min wimo yo jooɗo min mami yobmo ñande fof ujunere kono noon mi woppanimo sabu won aadi mo mbadduno ɗen woni mi wino mboɗo yinma nawde kajjoya makka joni noon mi waɗanete 2 soir goo ñande fof mi tottuma 5000 comme no mbaɗen Diallo ni ana Diallo poton ñande fof 5000 mi hayta makko o mbasa yaade walla mi nawma makka mi woppa 5000 ñande fof 5000 ɗon kam an tan ƴeewata ay Kalil makka kam juulɗo fof no yitton yaade way min mi waɗa remarque kala jaaɗo makka so arti ko wuurat so makka hajju makko jaɓa ko wuurat ko heewata kono maade koye junngo Allah woni ceerno Ala hajuma jabata. ɗum koko waɗi joni aɗa no mbatten puusen makko o ha saha goɗɗo Heɓon 5000. mbaɗƴetto journée 5000 wona makko o a yiɗa ɗum joni eyo Ha ɓooya. ha ɓuura ɗo aɗa mbaɗa yiiɗi wurde ha ɓooya eyi mi ƴetto journée 5000 o anani ala ha joni Womo ƴetta ɗum wuri kono rufani Eyi, jasi. joni momi totta 5000 makko o woppa ha ɓooya eyi kono mboɗo wawi wadde kadi ha joni proposition goɗɗo fof koye yewtere tan Ko yewtere. mboɗo wanoma tuttude 5000 mi totta o 5000 joni no mbatten an nanggu 5000 ma Eyi. kanko Diallo mi hayta tuttude mo 5000 kanko biye makko o mi totta mo kanko o Diallo o hajjoya mi waɗa elmine 5000 makko par ce que cikku min jaaha juuroyɗa Seydina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuuri hewde baraji ñande fof ujunere On ɗo woodi. On ɗo woodi. a nelaɗo kay woni ko makka e Madina annene Diallo Min ko nagini min. nder galle kaaliɗo woppitake ko